Naam, hari wifi on kun, d'ailleurs mi ɗanni mi démarra kun, wona jaɓude. Ay, 46 ans. Hay. Woɓɓe ko ngorgu mum ngun tigi a yeeyata fii money. Wallahi. Ko Côte d'Ivoire mi hollano mawɗo ɗon. Kanko noon dewda sukaaɓe ɓen o yoɓay ɓe, ɓe ara. Ɓe reedina rewɓe makko, ɓe wona ɓiɓɓe ɓen kanko jeyi. Tawi jawdi no woodi, ha? Kono noon mbuuɗi, so tawi mbuuɗi ɓaawo sonna, ɓaawo ɓiɓɓe. Alay, ko honno woni ɗum noon? No woniri? Ko huunde hittunde noon, ɗum min si mi nani goɗɗo no inna ko ɓay mo mari mbuuɗi o kira, tawa no kirɗan mi, ha? Tawa no kir. Kala ɓiɗɗo gorko wonduɗo e sonnaajo, tawi o jiidanaaki mo, yo anndu ko ɓeyngu makko wondi. Billahi. Debbo kadi na hoore mum woni ko bakkaat so woni. Parce que ñan, tout moment ko maatude. Tout moment. Sa wondi e sonnaajo, on sonjude, tout moment mo maatude, tout moment mo maatude. No woni. Parce que ko vacance woni. Way, way. Way. Kadi haray ay, ko marɗa wo, ko marɗa an gorko. Ko ya anndu on mo sikkuɗa ɗon ko ɓeyngu ma, hay o teddina. Na. Si fus ala, ɓiɓɓe ɓen no ton, o muññora e dewgal ngal ko ɓiɓɓe ɓen. Na. Kadi si fus ala, si tawi tun an gorko nde yonani mo wonan ɗon no gorko, o teddinirta sabu. Na. Kono si ɗum ko woopi. Ɓay, an rewɓe ɓen no iri mbuuɗi. Ajjonnaa ɓe mbuuɗi ɗi. Ɓe yaa ɓe ɗaɓɓoya tigi tigi on. Ko ɓuttinta ɓe ɓernde ko yaasi, won ɗon hawre. Na. Sa wonde e ɓeyngu ma e suudu. Tawi a yonanaama. A timmanaama. Ka nder suudu, financièrement no timmi. Na. Ko ɗin mbuuɗi ma ɗon, ko ma ɗon, ko rondotooɓe ka dawal ma ɓen, woni yiltitaade wa ardoya ɗin. Allah ko seede kono. Rondotooɓe ma ɓen. No woni? Muulooɓe paɗe ma ɗen, si a yalti ko ɓen remplaçata ma. Way. Ma si ɓen ma yehi ka maaki to rewɓe nokku goo, si sonnaajo to yehi ka maaki to rewɓe nokku goo, anndu ko ɓe nulata hittin addanoya la hunde kaari ɓen, ko ɓe wonde ɓe. Ɗum naa ko suuɗi ɗum. Hunde wootere wonta e dewgal ngal. Gorko mo wondi ka suudu o yonanaa. Na. O alaa. O ɗaɓɓoya. Way. Goɗɗo kadi on hay gooto kadi waɗa contrôle de sonnaajo. Min ko ɗum ay mi wadde woɓɓe an kin. Ɓiɗɗo ma e ɓeyngu ma, ɓee ɗoo ko ya hulluɓe Allah. Ko ya Allah hol marɗa ko hollaaɓe. Na mbuuɗi, na Paul, ma Pierre. Ko Allah wonɗaa ɓe hollude. Si ɓe hulii Allah, salli ala Rasulu. Si ɓe suusii Allah kadi, an fus ko waawɗaa alaa. Fus. Ɓiɗɗo ma billahi so ɓurnii 18 ans, foti ko jiwo gorko. A alaa règlement si wonaa ya hollu mo Allah. Ko ɗum ɗo Allah yiɗi. Ɗum, ta hollu mo de an ko ɗum ɗo yiɗɗa, ɗum ɗo faalla, ko ni faalla waɗiri. Hannde jamaanu ngun ko déraciné. A holli ɓe ko faale ma on, billahi ɓe accete ɗon. Non woni. So huccitiɗa, o anndi a alaa ɗon. Anndi ɗon are a holli mo waɗu ko faala. Non woni. Ko ɗum waɗi alaa ko ɓuri en hollude ɓiɓɓe men men sina Qur'aana Allah on. Point. E firaneede ka Pulaar. Ɓay si menen ko men ɗuuɗuno pankareeji, ɓay men janɗi seeɗa, ponso, pansa on. Mawɓe ɓe nodduno men, ɓe joɗɗini men fop. E neeniraaɓe amen, men ɓe inni Allah, a hokkii lan ɓee ɗoo. Ɓee mi sunninii ɓe, mi ne'ii ɓe haa ɓe fewti ɗoo, mi jannii ɓe Alqur'aana, mi hollii ɓe ko ɗum ɗoo welay ma, ko ɗum ɗoo mettay ma. Allah ila ɗoo mi ɓortike ɓee ɗoo dey. Allah ila ɗoo mi ɓortike ɓee ɗoo dey. Hakkunde Allah ko nii ɓe wowli. Inni Allah ɓee ɗoo mi ɓortike ɓe dey. Ko ɗum waɗi, il faut être responsable, hein. O ɓiɓɓe, ɗum no ɗuuɗi polon palare. Non woni. No hawni, no hawni, ha. Allah ɓurte wallude. Yo mi nodditay on ɗon jooni nani. Nodditay on jooni. Jam e kise mon bandiraɓe, mi salmini on. Allah ɓeydu jam. Ɗe balɗe ɗo ni, goɗɗo no wari moodi mum. E hecci hanki nga, hanki ngadi goɗɗo no wari ɓeyngu mum. Ɓeɗo fof ko fulɓe, ɓi fulɓe, jibinande fulɓe. Ko jama on fof gayni o ko rip rip. E joni ko ɓe wonduɗa, awlodata wotere, ñaamidata, ko ɓe wonma solde wonkiki. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ye, en tawama zaman. En tawama zaman. Min torike on, min jeejiri on Allah. Onon sonnaɓe. Debbo andiraka piiro bandiraɓe. Debbo o andiraka immagol darto modi makko yo bandiraɓe am. Debbo ko newiɗo siɓɓe. Mi torike on, mi jeeji on, watta debbo heɓu beelol. Heɓa cuucal ma cembe, o wiya kanko teɗondira e modi makko. Fi Allah mi jeeji on. Si modi mon hubbani on wa'e wa yumma an doge. Ko laabi ɗiɗi mi seedi ɗum. Min e talbajo ba be ngam men haɓuno banankoro, mo wi'e Basoro. Piwum miɗo jogino fijirte kun. Basoro ƴetti kun. O fenaninmi, o inni o ukkoyi kun ka hurgo, o ɗaɓɓitila wo o ukkoyi kun ka hurgo. Ɗon famde. Mi ari mi ƴetti paɗe makko ɗen min kadi. Mi yehi mi ukki ɗe ka hurgo. Mi ƴetti paɗe makko ɗen, mi ukkoyi ɗe ka hurgo. Baabe ngan nangilan, ɓe piirilan mone. Yumman kadi immi nangi Basoro, luppori mo mone kadi. Baabe ngan hubbani yumma an, yumma an dogi. Ko wonu kodu ko ɓen, kamɓe ɓe nila bae ma min hande ɓe fawa Allah jungo. Ɓe fokkitay tun mi dogi. Ha hande, debbo ta darto modi mum bandiraɓe. Debbo e gorko na ɓe ɓandu woturu fi piro. Min ko ɗum mi wasiyoto on yo jiwɓe, yo sonnaɓe jombaɓe. Si yehi ha tawi ko kamoyre, mi torike o woncite, mi jeejiri on Allah doge. Fi Allah acce potti to ɗon. En tawama e zamanu hawniɗo bandiraɓe. Tawata mo hawtuɗa suudu, hawtuɗa ɗi fof. On ƴetta laɓi cukka ma e hoore. Ene mi lando jaabo ɗon mi. Hunde wawata sartinde yo goɗɗo war goɗɗo. Ene goɗɗo aray ni tun taɗa jooɗi, moodi ma hara fuu so on wadda on poɗondira gusu gusure fuu so o ƴetta laɓi direct o cukka ma e hoore. No wawi wonirde non. Mo wawi arde tun o cukka ma e hoore, hara on ukkondirani gidi gidire. So ari o wima bis, fanka ndin ɗon. O yennima nene baba, fanka bude. Hollamo an a fuɗa, an a futta, an no wodi ko funtuɗa. Hande téléphone ji no wodi, preuve ji no wodi. Miɗo weltani sifa ɓe rewɓe. Ko gonga, hino wonda. Mais il faut être très vigilant joni. No wodi rewɓe go billahi, modi maɓɓe fuɗɗoto ɓe yennude tun, wikkoɓe aybina ɓe tun, ɓe fuɗɗo enregistré, ɓe walla téléphone on to. Ɓe fanka bude. An, be ma en, ninen ma en, onon ko musiɓe ɗum, onon en, ɓe fanka bude. O yoodo ko yoodoto layi fuu, ɓe ƴetta direct, ɓe naɓana mo. O yi ko mi wondi e mum kon, a walle la mi yalta e ɗum ɗo nan, mi ronki. C'est ça. Torike on jejiri on Allah. Rewɓe, rewɓe. Sakite o vidéo. Ta goto e mon darto gorko mum, piro. Onon ɓe rewɓe wonɓe débrouillade, wonɓe ɗaɓɓude mbuuɗi, tawata ɓe suti way way, Allah no liiƴani ɓe. Kamɓe ko ɓe woni waɗde kon ɓe heɓude avantage ɓuri moodi maɓɓe. Miɗo tori on waɗe doy, mahlan, mahlan. Si tawi o wata wonde femme foyer, debbo e dewgal, mi torike on, yalte ka dewgal, jokkon business mon on bandiraaɓe. Si tawi onon e moodi mon e ɗaɓɓere mon nden, on wawata faamondirde, suɓoto gootol e piiji ɗin ɗiɗi. Business mon on ma dewgal mon ngal, bandiraaɓe. Si yaaday ko ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗon ɓuri labeede, ko ɗon ɓuri feewude yo sonnaaɓe. Kono noon, si yaadata, suwa on ko non jeyi. Suɓagol ngol ko non heerani. Ndaare dewgal mon ngal. Avantage dewgal mon ngal. Kaw suɓoto business on, gootel e ɗi. Kono si yehi, haa tawi ɗon heɓude ɓuri hay mo, woodi bo mon on. Haray waɗe doy, bandiraaɓe. Gorko jooma ɓilla. Gorko ɓilliiɗo. Gorko finoowo dawa. Ɓeyngu mum fina dawa. Tawata e o wakkilaare mum fop no sooya. Bandiraaɓe, waɗe doy. Reene sifa ɓe worɓe. Onon marɓe moodiɓɓe. Tawata kenen hay dépense ko problème. Tawa le hiɓe wakkili, wona lo'ere. Reene e ɓen. Reene e ɓen moodiɓɓe mon. Kala konngol moƴƴol wowlane ɓen. Kala ko wakkilinta, wakkiline ɓen. Kala ko weltinta ɓe, waɗe yertaaka mon, wakkile. Kono reene e haɓugol ɓen, e juragol ɓen, e foygintingol ɓen. Auzu billahi, darondirgol e ɓen piiro. Reene ɗum, bandiraaɓe rewɓe. Mi jeeji on, acce dartagol moodiɓɓe mon ɓe. Mi jeejiri on Allah, bandiraaɓe rewɓe, ta gooto e mon sattu haa waɗana ni moodi mum, jogo moodi mum, mi jeeji on. Hay so yenniima neene baaba. No woodi no foccirta mo. No woodi enregistrugol avec des preuves jonna famille ma on. Ɓe walla ma sortoɗaa ɗum. Mi torike on fii Allah. O mo yoton ɗo, moodi makko wari mo, tufi mo, laɓi, bandiraaɓe. Ka magasin makko kadi. Ko debbo non kakara wakkili. Woɓɓe mi nani no yewta wo mo mari magasin ji buy Conakry. O gite gorko makko mo mi yiɗo no laaɓani lan pes, ko miskino baaso. Haa yiɗa gite ɗen no weemi. Goɗɗum ɗuuɗa. Ko waddi ɓe ton, piiji buy wowlaama. Ɓe waawi jentaade maw maɓɓe goo ɗo. Ko woni tun, onon rewɓe wonɓe heɓude moyen, waɗee doy, surtout hara Allah no ɓurnude on e moodiɓɓe mon ɓe. Reene, ko payko non woni on yewtude goy. Payko woni on yewtude. Waɗee doy. Reene ɓen, jeeji on. Reene e moodiɓɓe mon ɓe. Si yaadataa, suɓee gootel e ɗi ɗiɗi. Gooto forsata on yo wonu e dewgal ko yiɗaa. Tawɗon hannde kadi ça va pas. Mi jeejiri on Allah. Wata sattu haa dartoɗon moodibbo mon. Wonaa solution on non. Ko tana ronata. Ko nambara tun juurata. Wallahi waɗay problème ji mawɗi, dégâts ji mawɗi ka foyer ji. Haray ko ɗum ɗon min mi mari onon sonnaaɓe ɓen ko mi wasiyo. Ko yowiti e fatunde o. Kono non ko si on sakitay heɓon ɗin haqqil. Tawata si ari kenen ngo wanditay, a mi nani payko ngo no wiya, ta goɗɗo piirude moodi mum ɗi, ta darto moodi mum. Tawa ɗum aray kisan coro hakkille makko waɗani o fanka. Gorko on yenna ɗon ko wowla ɗi faala. O huɓɓinay tun téléphone makko kun enregistré haa moƴƴi. O naɓana baaben makko, inna on yi'i ko mi wuri kon, walle lan. Min on ɗo mi wontaa ɗo hannde kadi. Gorko kadi piyoowo. Mi ɓeydita non. Gorko ƴettoowo juuɗe mum, piya ɓeyngu mum. Ha! Ha! Ɗon wonetaake nani. Si wondetaake no seedo, hay si a nangi ɓeyngu ma e hoore gorko njanano, a wata muññaade, tonngitumo yaa. Allah ko seede. Ɗa jombi debbo, mi Allah nano onon worɓe. Liɓi dépense ko timi. Ɗiɗa hooli hoore ma, ɗa gaynani mo ɗi fuu. A nangi ɗi on e gorko njanano e njaatigiyaagal. A ala droit. A ala droit ka sariya men fes piigol mo. Sariya leydi ndi newnanaama piigol mo de. Justice Lagine on newnanaa ya piiw ɓeyngu ma fii ɗa nangi ɗi mo e gorko njanano. Dey. Ko ya tongu tumo ya. Acce wonen worɓe. Wonen worɓe ɗaɓɓaaɓe. Andon kadi ɗum piyay hakkil. O piiro billahi ko ninse. Torki on jeeji on. Fii Allah e Nelaaɗo Muhammad. Fii Allah acce piigol rewɓe mon ɓe. Fii Allah e Nelaaɗo. Ko haa ko ɓeyngu mon sooɗi e mon ko muusi o. Acce yewton mo, waajoɗon mo. Ko Allah wi'i on kon, "Fa'izuhunna." Waaje on tigi. Eni a wata yeetaade ɓeyngu ma ko ko wonɗa waɗde welata lan, mi jeeji ma accu. E fii ma no welan mi, mi ɗa ɓen accu dewi. Tawata ɗa sutti o tewto pas woni, ko wasere needi, e bonere haqqil, ko yawre o woni waɗirde. Joɗɗinaa mo, dewi, ko ko wonɗa waɗde welata lan. Accu. Fii Allah mi yiɗa haa ɓen, anndu yiɗa walano lan. Multa, jeeja. Si wondotaako, accita. Hey fuɗa, hey futta, no woodi ka funti. Wallahi no woodi ka ƴettoyɗa nattu. Fii Allah, on perdina hoore mon. Kala mo ɓeyngu mum maayiri ɗum ma moodi mum, o luttina hoore makko siɓɓe. 25 ans, 30 ans, billahi wallahi. Oɗo hakkunde Allah o nanngama, gorko o nanngama pamala. Billahi. Ko fanɗi wo o waɗa e 25 ans kaso. La ilaha illallah. Ɗum ɗo goɗɗo ina ko Allah muyani mo. Ah, Iblisa, jokkuma kan. Iblisa. Wallahi o ninsay ɗum ɗo muddal haya. Muddal haya, fanni mo wuri. Tawi o ɗaɓɓi dogugol. O nanga ka frontière pamala. Kono bandiraɓe, wallahi, o ninsay kanko gorko, o ninsay nafata. Reene e ɓantugol juuɗe mema yimɓe ɓen hande. Ɗe balɗe ɗo laɓe ɗo, debbo no yaha kañum tun e bobo hummum. Ko ɗon malakal mawti bentimo bandiraɓe. O piiti. Jama on giddi hoore makko, ko fure on ɓe hippiti. Enen noon si moodi on faljuno hara ko moodi makko ɓe goldiri goɗɗum o bantimo. Yimɓe ɓe ngala balɗe kori reene. Mo mayiri on o waɗay duuɓi 30 e nder kaso. Duuɓi 30. Ɗum kadi hollaali so waɗi 30 ans kaso Allah accani on bandiraɓe. On 30 ans kadi no wawi wonde renouvelable. Fi Allah e Nelaɗo mo beyo e to wawa émotion woy mum koy e fehe sonnajo makko o. E fehe modi makko o, nene ɓiɓɓe makko ɓe. Ta Iblisa cuɗan hay goto. Ta Iblisa paran hay goto. Kunte yun no yawilan, mi reglay mo, ni e ni. Ma yaha ha waɗa ka sondoru ma, ko wargol ɓengu ma woni solution. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ya ha mijoɗa ko wargol modi ma woni solution. A gaynali. Ƴiƴan tagaɗo, lawotako bandiraɓe. Yeɓay. Seedeji mum no woodi nokkeli hewɗi. Wattane yila worɓe. Wattane yila yo fulɓe. Nyande wo nyande. Nyande wo nyande. Sina debbo no wari modi mo ko ɓengu mum. Bone ma Allah e Iblisa. E beleɗe mum. Fi Allah sa monike. Siɗa darino joɗo. Mi haalani on ɗum. Partage ɗum. Si hiɗa moni, hara ɗa dari hiɗa monike, jooɗo. Si a jooɗike kadi a tawi seytaane on no tiiɗi waalo, waaliiɗo hay huunde waata waɗde. E bandiraaɓe, fi Allah taw ninsi hoore mon, taw bonno ngurdam mon ɗan. Ka fewndi ɗo ta gooto memu goɗɗo, bandiraaɓe. Hay ngi sama kala wi fenaande wi pot, pot. Ukkondira e goɗɗo ma naɓa kamoy. Mo beeyo reenoyo ɗum yo. Yimɓe ɓe ngala balɗe. Weli warde. Si a maami, a memiri involontaire, mayirima duuɓi 15. Fanɗi ha, sina ɗum ko 20 ma 17. Ɗum kadi hara kaalisi buy yoɓama. Hayno ñaawore nden gasira. Fiɗeɗa ɗin, juge daro wola, sikka ko taali. Tappaɗi ni ni kaso sodetake lagine. Natuɗo wo ara o nangike. Surtout mo wonki crime naɓi. Rene. Rene bandiraɓe an worɓe. Fi Allah acce piigo rewɓe mon ɓe. Fi Allah acce kotagol ɓengu mon, joganagol ɓengu mon konnagu. Fi mo heɓude mbuuɗi. Wone vrai ɓe fi Allah. Wallahi so woni vrai ɓe. Wallahi so woni sukaaɓe ɓenduɓe, ɓeyngu mon e ko jeyi. Wallahi billahi ko onon jeyi fo, hakkunde Allah. Mi wondiri Allah worɓe vrai ɓe ɓen, si ɓe darike ɗo, ɓeyngu maɓɓe, musidal mum fo darike, ko moodi maɓɓe ɓe ƴettata. No woodi rewɓe hande, aduna o fo si woni sengo, ɓen na ko moodi am min ɓuranimi. Tellement que gorko on ko woni kaakara, ko woni vrai jo. Fi Allah, ta goto e mon miijo ko joganago ɓengu mum konnaagu e hasad, ngañanaandi ni fii ko woni ɗaɓɓude. Si a newnanimo yo ɗaɓɓu, min kon ɗum mi wiyata. Ka toranomo kadi Allah, yo Allah yanyu, yaaja, o heɓa. Minen de kono mi andir non, si ka vrai jo de ko ɓengu ma jeyi kon de ko an jeyi. Hay sa ñawlotomo, ñawmaale ɗe hettotaako, wiya, "Luɓan ɗon." O inama, dépense o wiya, "Awa, hannde ɗum de no ngaɗinani, ñawlan ɗon." Ñamaale ɗe hettotaako. O watta ka wureere, o defa ñaama. Acce wonen vrai ɓe fi Allah. Fi Allah wonen kelluɓe. Fi Allah wonen kelluɓe. Wona non jawdi kelɗinta goɗɗo, wona ko sikkuɗon kon. Jogagol mbuuɗi waɗata goɗɗo vrai jo e dewgal e ɓeyngu mum. Wona onon sikkuɓe, si ɓen ma landike ma jilbab, landike ma otowal, moto, a sonnay mo iPhone 17, iPhone 16. Wona ɗum woni vrai yagal. Wona ngal vrai yagal, na vrai yagal ngal non. Ɗo andi ko woni premier vrai yagal gorko? Premier ngorgu goɗɗo. O wonata e situation, e nokku ka ɓeyngu makko anda on to woni. Auzu billahi jemma. Ha, premier signe gorko ko ɓenduɗo ko vrai jo. O yahata e niwre jemma e alhaali o alhaali hara ɓeyngu makko anda. O huwata ko ɓeyngu makko anda. On gorko. Mo ɓeyngu makko majjetaake alhaali makko e programme ji makko ɗin. Ɓeyngu makko mo laaɓani mo reedu, timbitis. Signe molanaɗo. Ko buy yawiti. Ko buy sikka debbo ko armoire, ko joɗɗine ka suudu wona ɗo e warbugol maaro. Ala droit konngol lande, ko landago huunde kañum, hey, kañum jaɓuɗo dépense, ko ɗum tun. On mayi, on naati yiite, on anndaali. On naati yiite, on anndaali, bandiraɓe. Min naali goɗɗum, kono onon jogi ɓeri situation, yo heɓata ngurdam moƴƴan. A kirina min jombi o, yandi, a yandi. Heeyi, afalji. Haray wattane yila. Wattane yila moƴƴa. Taw piiw rewɓe mon ɓen, so piiw hay ɓiɓɓe mon ɓe hannde. Min ko ɗum mari ko mbiya. Ta goɗɗo pii goɗɗo. Balɗe fus ala. Balɗe yimɓe ɓen ala. O ɗo o nangama pamala. 25 ans. Joni noon, ko gonga hajjaji on ɗo feƴƴini. Jiiɓi programme ji ɗin fap. Kanka do yahe ka kasa. Aduna ko ni bandiraɓe. Beyo reno. Yo Allah reno en ayna. Hisina en, danda en jarribeede sifa ɗiɗo piiji. Yo Allah danda en jarribeede sifa ɗiɗo. Kan kadi feƴƴin ɗon, Allah taw hara moy koye moƴƴi. Allah taw hara wagutuji Allah ɗin joyi o ala ɗi accude. Allah taw hara o juula e fana alansara futuro geyye subaka. Allah taw hara o naata e piiji yoloma yalama. e piiji yolto yalta. He, Allah accan mo faljereji ɗin, Allah naatu mo aljanna. Onon rewɓe on wala julde, majoritairement. Yo Allah wowin en fof juulugol ngol. Torki Allah, la tabintin julde e ɓerɗe men, fondoji men. Onon rewɓe on wala julde. 90% on juulata. On juulirta no duyra non. On juulata e leer, on juulata. Torki Allah, yo Allah fewnu en. Hey, yo Allah tabintin julde e fondoji men. Yo Allah yiɗin en juulugol, wakutuji makko ɗin joyi. He, Allah tabintin juulugol e ɓerɗe ɓe rewɓe. He, ɓe sonnaɓe. La ilaha illallah. He, jiwɓe.